ine koolaaɗo weli jilliiɗo metta jooɗiiɗo koɗɗo e maggo ko malaaɗo ngendi waliyu Allah labaaɗo bayil fitirle diine jalbuɗo tijjaniyanke ngarɗuɗo Seydi Ba gorko mo neere garal ma ko piindi moƴƴere momtuɗo keefeeru e majjere garal ma ko piindi moƴƴere yero Dieynaba dañi manoore fuladu selli seerti e hokkere ceerno mawɗo ko jayre nafoore hewnde jalboore garal ma ko piindi moƴƴere gila ngarɗa ɗuɗe alqur'ana cinca almuɓe ndalna jangina ko ɗon salligaji mbaɗi deeɓele Seydi Ba gundaga wuro njuulu mahingo e diine l'islam gundaga wuro diine l'islam sincirago Anta Salam sunna ceniɗo no ɓiraɗam wurɓe e jokkere en ɗam pulɓe Allah anduɓe fodde feranɓe Allah koɗi e ladde tijjaniyankoɓe tiɗɓe pible cagarte aduna rumtiɓe rewɓe gunas ko suuriɓe aadiyankoɓe suuriɓe wuurɓe ɗoftiɓe jaltal aljuma nottitoɓe koltuji timmuɗi ɓornotoɓe sagataɓe softuɓe ɗoftotoɓe fulfulde janggoɓe andu diine ma dursittoɓe batuji sunna yewtiroɓe gundaga nokku waliyaɓe gural wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe gundaga gunasal gunaseje hoɗi male maayi yaafe juma towi timti e kuɓeje ko ɗo mangoje laati caaleje salligaji mbaɗi deeɓele Seydi Ba guiɗo maayo male an e wirni kono a majjata golle ma ina keddi ha abada huɓɓi foyre diine nde ñifata yo jeyɗo watton foftorde ma amin barke ma heddo e almuɓe ma ya rabbana jetton bajjo kattanɗo joom bawɗe jurmotoɗo o nokku ceniɗo cuɓiɗo laatiɗo dewiɗo jomiraɗo kaƴetoɗo jimtaɗo nokku leɗɗe cukkude ɓuɓɗo ɗiɗi lebbi keblanteɗo sappo e goho lebbi jeewowo sappo balɗe jewtowo ha cikka wona eggeteɗo capanɗe nayyi e tati waktu juuleteɗo sappo e jeetati wasifa joɗanteɗo asul jumati gotol joɗanteɗo ujunnaje goto ko noddinowo kala nde juula ceerno ko bajotoɗo kirjinowo juuɓe siftinowo dowuji e winduji cakkitowo ɓuura an bajjotiɗi jangketeɗo est ce que daka o nokku Allah kawniɗo hilifaɓe timmuɓe kala ko jankiniɗo lamɓe towɓe goto kala ko lestikiniɗo anduɓe hoolaɓe ɓuurane ketteteɗo dental worɓe meɓe Allah goto deweteɗo muñɓe yaajɓe hay goto wona kaɓeteɗo hay so heeñi pelwondiri goto kala ko jafdotoɗo so wasifa joofi silsil belɗo cellor duwateɗo so salatu yoni ɗoyngol ala kidirteɗo daaɗe belɗe labtude ngabboji kammotowɗo wirde duwe ceerno ko bajotoɗo bandaji siraji din labtuɗo ko jooɗiɗo jeestinowo hirjin e londe ko tawaɗo duwantoɗo windere mona paltotoɗo fulfude lamɗo ceerto o ceerno jangtotoɗo million-ngaji wonɓe wurtunoɓe sona ɓurnaɗo nde jonde e juuɗe Allah keppo gimotoɗo mi yoɗama ngal dental kalmo jiiɗa ko beltiɗo jokli leyɗele goto kala ko nottitoɗo jeese jalbuɗe laaɓɗe yeeso kadi kettaɗo diƴƴe belɗe dakmude kala je hen ko beltotoɗo caleji ɓurpi wonede kala poftotoɗo leƴƴi yimɓe goto kala tino tinnaɗo est ce que daka o nokku Allah kawniɗo yimɓe Bocar Modou Guissé e sawtol Amadou Samba Lo nangue leñol ɓuuri yontaɓe Allah jarama on jarama